ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. nene o gueɗe makko noon o foti ƴewede o haala tottani kam dépense o so tottani kam min mi wawa haala o resat lemme noto mi haalama noto mi gami haalama ƴeew ay o noto mi haalama ay o ni ko hanga nene o hanga de o woni yiddu gorko hey oppu jambur a gonkal ala oppu jambur haalima yo bonema yero wi resat ñaarel tan o wonno noto mi gami haalama ƴeew yero hay goto yiɗa ɗum yero ko an goto yiɗi ɗum hay goto sohlani mo akay so debbo goro nan demmankani ko jiɗo resere la ilaha illa on ka bumen ko gonga e ma an ko sel o kanga noto mi haalama ay gono demmankani o mbiyata o on sohlani mo o ko an tan yiɗi ɗum an goto bajjano bamma yiɗi ɗum ay goto yiɗa o on woddere o yero resere lembe neki yo kanga no war barde yero jamburan gon kalmi oɗo yaro wi resa ñaara tan wono war hoore makko noto mi haalama umma dow jehen belalo res ñaarel ni bel may an fa lakara wawi woppu jambur ay suuɗo an ya lawol ma e umma jehen ɗo resande mi haalde makko ala umma mi haalde makko yaro resa lembel e jono resande lembel umma jehen de suuɗo lembel e joni noto mi haalde ya demmangani dupat demmangani fondu alay mi demmangani fondu ala way duppu demmangani no woru oɗa sani noto mi haalama an no an he won koye funtudema hay karmuɗo resani yew on ko tottanmami yew tottama o resata lembel wona o funtede o funtede an wona ka kangaɗo ka koye ɗummo dow ɗummo jehen hay ƴeew hay karmuɗo o hay goto yiɗa ɗum an tan goto yiɗi ɗum o ɗe langace o ko neɗɗo waddata hen o ko an tan sohli ɗum saabu Allah gogo tottu marimi o wasa resde mi tottanmo kay walla gadda min mi tottanmo wona mbimami ko jaani ar jehen mi tottuma jaaha tottamo mbaɗen no puyɗo andirta puntenmo umo jehen a yero noon ko puyɗo haali gonga noon puynam sellata eyi o nan ɗon hunde fof no sella a heddi puynam wonami haalde yero ko puyɗo umo jehen mi tottuma umo ƴettu paɗe ma gara jehen ɗum mankani dañi sens mi jogorino duppude demmankani fof duppami a wonta nduwoñ ala kadi nduundi an demmankani ala kom woni koye funtudema an ronkama ya faam o ko koyel yiɗi wattudema koyel an jehen gogo a waɗantama ɗum ɗo guila ngal mi hajo hakkillame ɓerdam fof nani hen eyyi jehen mami waɗane an kay waɗima yeere woppu fiide mi seeɗe ɗum ɗo o sellani mbimi an kay ar jehen tan ko jiɗɗa fof mami waɗane suudu
Kaw. Kaw. Nana yimɓe ɓe quoi. Kaw. Aha. Woni o? Ko min. Ko jam? Ah, ko jam kay? Ko jam? Ah. Bon. Boubel ari dow joni. Mo nolimo laabi ɗiɗi omo ara mo haalna kam kecce mboɗo anndi ko ɗakkitiɗo hakkille o yewani bon là je l'ai dit ko il faut moi min mi ara mi namdoma pour mbawa famde quoi pour affaire dépassé mo nolimomi o quoi par ce que nani ñawla 2 heures joni yona bon julɓe fof rewɓe mumen nana préparé kumtare mi fama nan def donc min banggam debbam defan taw te il est l'heure de yaade jeere e defo voilà ɗum jinmi ganda euro yonti quoi euro yaade jeere quoi Boubel ari laaɓe ɗiɗi wi yani wiyam tottuma dépense donc on dépense ko woni pour ko defrata par ce que arani min heeɓi kirande amen e bottare amen e fof bon voilà c'est ça joni noon min ko joguinomi koko gassi quoi tare komi koɗo sa woni koɗo jaatigue ma tottanma hande kortata fof koɗo bawɗo arde e galle he ƴetta hirande mum gedda maaro jaatigi mum bottare mum kumtare mum mbiya a berrima ɗo waɗa hirande ma an kay a woppet tan continue eyyi kono hen continue min kay mi wiyani pour yomin ndendina bottare amen de mboɗo mooli allah yo allah heeɗanam hen ni holko ndendinten min mbawa rendinde ni joni miijuma ko yomi ittu kalis mi tottuma totta Boubel defanma eyyi par ce que minen komin hoɓɓe allahu akbar komin hoɓɓe allahu akbar yara an yara ka lamɗo walla an laami yimɓe ɓe walla an jeeyi yimɓe ɓe walla an kam ko an tan taga e aduna ko woni ɗum won ɗum woni ko kalɗa ko comment ko kalɗa ko ne amno an ko adi fof an aɗa woni koɗo aɗa wi aɗa bero hirande ma a fonno berade gaddora hay tarde ponɗa ko addude tarde ɗo kuuɗa eɗo ɓuftiɗa ponɗa ko addude an e joom suudu ma o caggal berima kumtare berima bottare hay tarada dorton ko ɗum fof addani ha joni noon kadi duttoɗa kadi mbiya yomi ittu kalisam mi totta dépense galle pour yimɓe fof mi rutto kadi mi tottuma dépense pour an e Boubel onon goni holɓe ko debbam minen komin hoɓɓe ay tawi kon cagge ko joni timmuni ɗon ɗon aɗan ko cohluy anani cuuɗɗa jaaha tisibar koko yoni yimɓe goni koye korka kadi a fotani yaade o dérange yimɓe yoni suud tan joni a totata kam dépasse to galle o ma def ɓay ko mbaɗanmi ndefu galle o holko mbaɗanmi ndefu galle o mboɗo jogui debbo mboɗo resi debbo no desirɗa ni wona noon desirmi non jogirɗa debbo ma ni wona noon jogirmi debbam no jogirɗa yidde ma debbo ma defanma wona min noon jogirmi yiddam debbam yo defanam donc noon somi wima min sohlani ndefu moon mi sohlani goddum moon cohlumi ko debbam yo defanami ɗum cohlumi yo defane noon voilà ala probléme oui tottam joni min tottuma yeru an woni holon an ka lamɗo walla ka sirf ko woni ɗum fof woni holɗum sirf so tawi kadi ka sirf kadi kaala min guitta e poste uji amen min tottuma aɗa waɗa dépasse yar an woni holon ɗum woni haalama haalam ko ɗum saɗa wawi tan cuuɗɗa jaaha debbo ma nan ɗo ara omono waya omo wulla galle dande welañ omon tan luuka e leegal a tampini yimɓe yero eyyi kala mo ko probléme mo mbaɗmi ɗo henna noon billahi kala probléme mo mbaɗmi ɗo henna noon yon gandu noon ko noon addi probléme ɗo e galle o mbaɗa ɗo probléme kala nde mbaɗmi ɗo probléme faami ko onon ni ha diwoɗe mbaɗɗa ɗi wona yasin wiya fi fama pour wonde halnani Boubel no defirta ɗum wona probléme ɗum wona on probléme no mbiyanɗa ɓuuri wonde probléme ɗum wona probléme aɗa miiji wattude ko ɓuuri probléme am famdata wona wima yon tottam dépasse mi totta debbam son tottani kam dépasse mi totta debbam o yaaha o duggoye o defanam somi addi ɗo probléme oto hay goto haal probléme ɗo walla e galle o yero joni noon jettuɗa mboɗo wawi hadde mon juuloyde onon foof on ganda kam mo kaɗata juulde minen kay ha herƴini korka men o dañi probléme somi nanguimo hande wona kanko sa wari ɓi janande beddeɗa e mbabba he on ɗum mbabba bala beddeɗa joni dadiɓe garatma tongguma beddema e mbabba he a wonta yinangue an
hoɗon an min to min mi gañi neddo ɓe nawi kam police a gañ wona mi jaltinmi kayitaajam ɓe mbi o sellani ko kangaɗo mi fof min goppom kala mo mbarmi e moɗon somi yettima police mi nangataka mi warat onon fof sa warimo naweɗa prison nobba ba hen beddeɗa mi gañi neddo Wourossogui eyyi nde min jeehi gendarmerie eyyi goggo am ari yaltini kayitaajam kanko addi eyyi nde jaltini kayitaji ɓe mbi o sellani min kala mo mbarmi e moɗon somi yeehi toon ɓe nangata ɓe mbiyata o sellani o ko dakkiti ɗum wi joni ɗum natti prison mon fewjama waɗama gasi kala ɗakkiriɗo seeɗa baɗowo bot bonijo dañanama prison toon paɗa wallahi waɗama mi haalanma ham saɗa wawi gartata haqqille hoore ma goppam piyata waɗi soble kanga sa woni kangaɗo joni sa waɗi ka fotani wadde ɓe cokata ɓe cokerte soɓe cokima yaltata ko ron tan gonata par ce que ka kanga mi hayti andu ko mbaɗɗa de usta tension ma o kadi a ɗomɗini yimɓe mi wasa warde mi fiya tan mi wasa warde fiide holɗum goppu debbo fiyatake ala debbo e gorko fof mi wasa warde mi fiyat tan comme no anni sa fi mbimami ko prison paɗa kenewma lakata min sa fi ko prison paɗa hande kala mo piiɗa pour ka kangaɗa aɗa fiya yimɓe ɗum réglama ɓooyi prison tan paɗa ɓe cohma a wonta yinade gandaɗ dara miijoyo mi ara an andi ko jogorɗa wadde no jiɗɗa fof mbaɗa an andi dara mi yiya mi miijoyo mi ara an andude ko jogorɗa wadde kala ko hakkillam rokki kam somi arti mi waɗa ɗum gasi ya taw ko piggal ya taw ko warde wiye yewtere fof ko darmiyami e andu tan yimɓe gon koye korka cuwa taggi e kala kaɗa waɗa kam andu ɗum so minen de ɓe hoɓɓe gonduni min kuuɗi fajiri